weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ndurumaji demɓe to ndurumaji funeɓe to wudduru to keɗele to sadela to aali wuure to guijilon to boyinnaji to dunga bosoya to dunga wuuro ceerno ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mamadli to dunga wuuro alpha ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno amassi to liksebe gorgole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie fodde malinaɓe sappo naggama e nder nokku to kanŋe asite e nder fande chami to leydi Sénégal yimɓe hewɓe jippima e booli e to bakke notitade noddago Ousmane Sonko ko nodduno kay ko fati e cancer casserole moɓe ɗaminno moɓe jinno wadde ñalawma jamma hanki o hewɓe nottima hen to bakke to leydi Mali to leydi Niger ko seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mumen e convoi koninkoɓe ɓe mbari ko famɗi kala yimɓe joyo tawi hen goto ko gendarme nayo heddiɓe ko jambureɓe to leydi Côte d'Ivoire ko lebbi ɗiɗi heddi e sumgoji taw ko sumgoji régional e sumgoji maire uji e nder leydi he yidde landa PPACI ko Laurent Gbagbo ardi e landa PDCI ko Henri Colombeji ardi ko waddude junggo e fandu ɓe gollodo yoga e nder commune aji to leydi Cameroun toon ko séparatiste kañumen tigui ndu e nder Cameroun kañumen tigui duppi bâtiment goto sara galle lundiyanke biteɗo John Fundin kabaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Israël to leydi Mexique ha to leydi Ukraine bisimilla mone kerki hotodirte joni joni tiren facciran aadi biladi salade aadi ɓiri furi fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida ciirol an ko wayno kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawno ɓe wonɓe ustoraɓe gorago e yawɓe tahmitade kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande usraɓe gona ko biteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi wayannama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona noon nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara seedbeji bahdude hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo waɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawate ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jidde waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatama o haala ko nema ha mbiya yoni jidde waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA jidde waɗnede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodirde makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82
so tawi noon ko yimɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɗe mum wonde base makko to nakcoɗe ne golla ha no hannirta ni ne tawi ɗon min ñi ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko labdiredo malaɗo woni gadduɗo gollete ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal bandiraɓe mbadden danɗo faade makko musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe jokli windere kiiɗo hen lekki kawisaji mawɗi gorelte hewɓe cettima dañi hen jaame afiya gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma hewɓe hutortoɓe gorelte kolliti dañi hen afiya hay ñabbuji gowɗi ɗi jangtanoka ko fati gorelte ɓe mbi alhamdulillah ɓen joguiɓe dogam site yanoɓe yogay ñabbuji goɗɗi ɓe kolliti ndeke yo kiiɗo hen lekki kawisaji mawɗi ene safra gueɗe kewɗe hayɗe kalaka an joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru sukara caɗele goragu sa jokkodire gorelte joni joni mbiya alhamdulillah an lelotoɗo ha jamma jenga donka ɓolsitade gam jaaɗo ɓandu jokkodire gorelte sa yeehi to site mabɓe internet a windi www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde tonggode gorelte so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto Galoya Aissata Touré 77 695 43 01 so tawi koto Bamako Mali jokkodirta koye Adama Alpha Ba 79 23 74 88 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique Abou Sokorol Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe kawisaji lekki mawki e jeese meɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo sappo e jeegom lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yide en to banggue net e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko to leydi Mauritanie puɗɗoɗen dadiɓe leydi Mauritanie halfinaɓe nden ka ikkisal chami e ko taari ɗum ɓe nangui malinaɓe hewɓe e nder nokkuji to kanŋe yilite e nder falde chami ko compagnie noon compagnie gendarmerie mo chami ko kañum nangi ɓe malinaɓe ɓe noon hullirama tigui ɓe jinno wadde ko deyi woni tigui no annama sunare ni caggal nde malinajo goto gollotono toon de yaltuno aduna on deyi noon yoga e ɓurtannaɓe jaade gollotoɓe toon jadano hen malinaɓe jinno tigui wadde no annama forsude ɗum ni koye ngan sanga noon woni tigui wonti dillere hakkude mabɓe ha gendarme ɓe mbawi notitade hen fodde malinaɓe sappo noon ɓe nangui ɗumen hen hewɓe caari noon e nder réseaux sociaux ji wonde malinaɓe ko dartiɓe gendarmeɓe kono on kabaru wodani gendarmerie o e hoore mum yeddi oɗon kabaru ha soori ladde koye leydi Mauritanie ha joni keddoɗen insaf ko landa dawrugol ko landa laamu ka wiyete noon bureau exécutif woni yiidirde landa ka ɓe joɗinoma batu mabɓe aseta hanki sappo joya lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati to Nouakchott to siége landa ka ardino batu ngu noon ko hoorejo landa ka biteɗo Mohamed Melaydi wula eyye e nder jonde he noon ɓe
jewtiti toon ko juuti ko fate dawrugol leydi ndi ɓe kaali toon kadi ko fate résultat ji sumgoji sarɗiyeji e mairie e conseil régionaux ji jewtiɗi ko ɓoyani ko e nder jonde he kadi bureau ngo noon waɗi félicité hooreji leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani hooreji leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani ɓe mbaɗimo félicité e ɗiɗo sumgoji kay sumgoji ɗi o yuɓɓini e dow jaam e kisal tawa kadi sumgoji ɗi ndewi lawol hano hannitini ɓe beltanima kadi hoorejo leydi ndi e kesamagu o ɓeydi e nder suudu sarɗiyeji ndu leydi ndi saabu kay ɓeydama hen oɗo saaha joni e nder suudu sarɗiyeji he e nder suudu sarɗiyeji he ɓeydama hen noon sarɗiyeji taw ko joɗiniɓe Mauritanie naɓe wurɓe caggal leydi kono noon kadi député ji cuɓama taw ko député ji sukaɓe woni jeunesse e ɓen kadi wiyeteɓe ko andi kappe en kañumen koye men e oɗo saaha joni jogui tigui keeɓi représentant mumen e nder nduɗon suudu mbiɗen e diaspora kala ɗeɗo gueɗe kala ko kesmagu e nder suudu sarɗiyeji leydi he ɓe kolliɗi noon foof koye darde hoorejo leydi Mohamed Cheikh Al Ghazouani mawɓe kadi ɓe ko noon kadi eɓe detti ko noon kadi bureau exécutif ngo ene jarna ardiɓe landaka e terɗe tambiɓe landaka kala e dendagal ɓen dilloɓe e landaka kala darnoɓe darde fayida no fewi ha ɗiɗo sumgoji kay ndewi no lawol ha no hannirta ni ha landaka kay heeɓi victoire taw ko victoire labtude no fewi koto leydi Mauritanie ha joni keddoɗen direction de l'orientation des bourses taw ko de ministère de l'enseignement supérieur ene noddi dendagal ɓen élevage heɓɓe baccalauréat hitande hikka nde 2023 nde gara tawtorede plateforme haaɓe mbawa kay présentude offre uji tawa ko offre uji des formations godaɗi kay goodi e nder leydi he ha e caggal leydi he kala direction o noon ine bismi élevage ɗi kala ko altine janggo 17 lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati sanga 9h to ancien maison de jeune mo Nouakchott yidde direction noon ko yidde direction noon ko wallude ɓen heɓɓe baccalauréat haaɓe mbawa waɗede orienté kay mone mabɓe kala haaɓe mbawa jokkude jangde mabɓe nde hano hannirtini kaɓruji men ɗemgal pulaar sen mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena Ousmane Sonko ko mawɗo landa Pastef o waɗino erago nde Sénégal naɓe kala jippoto e boli jamma aseta hanki o e partir de 20h30 wadde ko wiyete concert de casserole e collection ngaji autoji e motoji kala noddago ngo noon notama no fewi to Mbacké hewɓe ummima to Touba payi kay to Mbacké mbaɗi toon tigui no mbiɗo ko jinno wadde toon ko saabu kay hewɓe mbaɗi collection ɓene jogui kippode barmeji ɓe ko casteler uji ɓe tigui ko boluji ne kanga ɓe hen kadi ene ɓorni comci boɗeji ɓene kamɓe mbaɗi kalaji boɗeji ɓene mbaɗi tigui celti boɗeji e koye mumen kam tigui hollirde wonde mette mabɓe hollirde kadi ɓe jaadani e laamu Macky Sall ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen on fanno ha joni Ousmane Sonko darima kay damal galle mum ñalawma jamma hanki o sanga 20h e waktu mo rokkino mo ɓorni tigui comci boɗeji noon kanko e protocole makko wondude e hunde e yimɓe galle makko e ko yimɓe hunde galle ɓe daari tigui damar galle eɓe konga boluji eɓe konga casteruji e kippode barmeji hollirde kay hokkude coup d'envoi ko fati e noddago ngo nodduno ko fati kay e hollirde wadde ko wiyete concert de casserole yidde Ousmane Sonko noon ko yo ɗiɗon gulal yo naata ha e nder noppi Macky Sall o erima noon jeunesse o nde jokkata darde mum kay nde jokkata darde mum haɓade laamu Macky Sall haɓade kay laamu Macky Sall e haɓade kay ñawoje cuuɗi ñawirɗi ɗi leydi ndi cuuɗi lawirɗi ɗi leydi Sénégal o erima kadi nde woppitte dendagal ɓen wiyeteɓe ko prisonnier ji politique ha tengtinata ko ɓuuri hewde ɓen ko yimɓe Pastef ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeena ha to Goudiri ko wuyɓeɓe hinde braquer uji kañumen tigui mbaɗi jangu mumen ñande jamma aljuma ina wiyata aseta hanki 15 morso 2023 e chauffeur camion goto sanga minuit ɓe puɗɗi ɓe paddi chauffeur o noon ko ya dow lawol hakkude to wite janke makam e to wite butukufora sa ɓenni seeɗa wuro witengo bohula ko ɗon tigui ɓe paddi oɗon chauffeur nde chauffeur o noon yi kay ɓe paddi ɓe darti ɗum usti vitesse kay ha wayno dartoɗo ha sawdiɓe ko ɗon tigui yabbi accélérateur mum gam yidde dogde ko ɗon ɓe
mbaɗe makko kure e condi ko ɗon ɗon o wasi fittanu makko laamu ngu noon nde kabdadi ɓe nani oɗon kabaru ɓe mbawi tigui notitade hen ɓe udditi hen kadi loskuji jaji no fewi beele kayba juuɗe mabɓe e nde ɗon fedde wuyɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen yen ha to yombel noon ko tana musɗo waɗi toon to leegal tawategal sara jeere ɓe mbiyata marché Fatou Doumbouya nde yombel ñande aljuma ɓennuɗo ɗo sappo ina yaaha lewru juillet sanga 11h ko cukalel gorel ngel duuɓi 5 kañum tigui yalti galleji mumen jinnaɓe mum tinani ngel wiyeteno Babacar nden noon ngel yetti ngel yalti galle o garage goto tan sara galle mabɓe ko ɗon tigui fodde 500 mètres galle mabɓe o yaɓani garage ɗo ko ɗon tigui auto darinoɗo ne paani o udditi auto darinoɗo o naati nder oɗon auto teskama noon caggal nde o naati nder auto ko ɗon tigui o ronki uddidde jinnaɓe maggo noon caggal nde kattingel jiilingel e nder leggal e kala kono hay goto miijo mum arani kayen ende tigui e ngela foti suuɗade walla monde e nder ɗiɗon autoji pandi caggal ɗum noon ko caggal nde kayni ngel yiila ha ngel tampe ngeron ka yitede nde jooma auto noon nde arti ka yidde ƴettude auto mum o udditi auto makko ɗon tigui o yi goski cukalel ngel ene wone chaise yesso taw ko chaise passager yesso ko ɗon tigui o noddi wulli yimɓe tigui mbawi ñukade hen ha guuɗal ɗi jetti galle cukalel ngel ɓen gaari tawi tigui ko ɓinguel mumen koni tigui ngel ɗo cukalel yaltiri aduna hen dunima dendagal jinnaɓe mabguel kala eɗen mbiya tan nde Allah yurmoto nde Allah yo Allah lomtina police mo yombel komi ko noon nani oɗon kabaru ɓe mbawi arde ɓe mbaɗi constat mabɓe enquête jaajo udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jiyen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men seydi men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah a salmitama e dennangal hetto Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jehito ko to e Sédhiou ina wayno ɓe keeɓi awdi wiyete ko Samba Ñaago ndiɗo awdi de ko gawri ndemiri ndi ummi ko Guinée Bissau koye technologie nde heɓa holɗum jamanu bayliɗo nde ari kayrinoɓe kolliti ende yaaɓi no fewi ñande gawɗa nde e ñande coñƴa hawra ko balɗe 40 ɓe kolliti kadi ndiɗo sa waɗi ɗum e leydi ndi hewani gantade ko nde arori ɗum noon ɓe kolliti ɗum ɗo hikka eɓe dokki Sénégal naɓe kamenne mbawa medde so ɓe ndi yettima Ziguinchor noon ina wayno Ziguinchor naɓe kamɓe ɗe keeɓi ndiɗo awdi ɓe kolliti weltare mabɓe. si en garti e haala Ousmane Sonko hanki 8h jammande yoni ina wayno noddino yoɓe jaltu ɓe jaaha e laabi ɓe jogo kastiloruji ɓe jogo booluji ɓe kanga ɗum ɗo ɓe notime ɓe mbaɗi hen oɗo koyser moɓe mbaɗi o holɗum eɓe mbi Macky Sall ko dictateur eɓe kolli mette mabɓe e Macky Sall eɓe ɓorni conki boɗeji eɓe beddo holɗum pétroluji eɓe mbaɗa ɗum ɗo foof jamma hanki ina wayno ngal ɗo leegal halwar ina wayno ɓe notima e haala Ousmane Sonko so tawi en garti ɗon jehen to e Sédhiou kamɓe de ɓe jaltidi candidat mabɓe koɓe Benno Bokk Yakar kono noon ɓe mbi candidat mabɓe wiyete ko Souleymani Ndiaye on ko ɓiɗɗo Sédhiou najo liggoto koye e ndiyam hydraulique ɓe kolliti ko o woni candidat mabɓe o ɓe joni kamɓe ɓe wonamo président suɓani ɓe jadata ala ko oɗo ɓe jadata poste ɓe candidat ji gano mabɓe gon joyo oɗo Souleymani Ndiaye hanki watte ɓe joyo eɗen gandi mawɗo goto namdama ha feere koyser kastelor koɓe mbaɗi jamma hanki ko o wi ɗum ɗo de so yimɓe ganduno mbaɗatano ɗeɗo gueɗe saabu moƴƴani e ndungu so ndungu ari ha so heewi ndiyam moƴƴata hay so ndungu ngu moƴƴi o wi waɗat bonandeji waɗat mayɗele kewɗe waɗa caɗele ɗum ɗo o wi jamanuji ɓennuɗe mawɓe meɗen so tawi ndungu ari mbaggu fiyata hay hunde waɗata pijirloji mbaɗata hunde fof dartoto ha ndungu yawta ɗum waɗi ndungu ara ina moƴƴa kono noon ɗum ɗo o wi ko bonande leydi o wi ko bonande holɗum ndungu ina anda hikka de so wona Allah walla en ɗum ɗo caɗele kewat no fewi ɗum noon Weltare TV musidmen Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗa radio Ziguinchor jokkondude Ghalii Abuu Bah yallo ko walde jam. Allahumma amina Sidi Kebe ɗen mbiya concert de casserole kay wona ndungu tan boni saabu hay ceeɗu moƴƴani so ɗum waɗano e leyɗele kala rewi hen tigui ko caɗele mawɗe no fewi sen ummima to Ziguinchor ma en dutto ha to Mauritanie to le Mauritanie yen ha to Likseba gorgol en keeɓi joni élément on élément noon ko caggal tournoi fuddu koyngel bannoɗo toon taw ko sukaɓe wuuro ngo jubbino en ma en ketto cimtol musidɗo men seydi men ceerno Baby Sy mo Likseba FM Baby Sy assalamu aleykum wa rahmatullah.
mun hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma weltare tv jam ñallema Ghalii Abuu Bah hande ko dewo 16 lewru morso hitande 2023 kabaruji men ko yewte coftal ɓalli to ligseybo gorgol ma en kal e association noddirteɗo MJDL ko mouvement de jeunesse dynamique de ligseyba ɓe mbawini ɓinde tournoi fukko koyngel I20 woni sukaɓe ɓe keɓani duuɓi nogas tawi ngel ɗon kawgel noon rendini ko kippuji jeegom waɗi ko poule A et poule B poule fof waɗi ko kippuji tati poule A wonno toon ko FC technique e FC Yindiawa e FC El Nassar poule B ko FC Espoir FC Hadar e SCL Etihad ko hanki aset hanki o noon wonno jaabi hatirde woni final tawi final o noon hawruno ko FC technique e FC Yindiawa ko FC technique noon o holli FC Yindiawa tawi ko sellinoɓe yawade holliɓe technique fiiɓe kay ko loggi tati e loggol gotol en paami ko FC technique ko kamɓe ƴetti coupe o ɓe kolli weltare mabɓe noon no feewi tawi koye tawtorede hono dirigeant ji football mo ligseyba ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji ko yewte coftal ɓalli sibaɓe ligseyba gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma seydi si golle ma jooɗi peewi sinno wima to ligseyba gorgol koto leydi Niger paaɗena sebbitiɓe mbaɗi janggo mumen e convoi taw ko gendarme aɓe nawannoɓe ravitaillement janggo ngu noon waɗi koye dow accé goni lawol hakkude wuuro witego Torodi e wuuro witego Makka Londi Makka wuuro witego Makka Londi guure ɗe noon ene tawe e nder région mo Tilaberi to banggue wargo ɓaajo hirnangue leydi ndi waɗɗani keerol hakkude mabɓe e leydi Burkina Faso e nder ñangu he noon gendarme goto yaasi hen fittani mum wondude e jambureɓe nayo woni tigui 4 civil e gendarme goto woni wasɓe hen pittali men 19 wolɓe kadi mbarmi hen e nder ɓen 19 barmuɓe hen jeeɗiɗo ko gendarme aɓe hen joyo ko militaire uji jeeɗiɗo heddiɓe ko civil woni jambureɓe dadiɓe ɓe noon ɓe kolliri kamɓene ɓe mbari seɓɓitiɓe ɗiɗo ɓe keptiniɓe motoji 5 e pétlaji ɗiɗi hinde AK 47 wondude e poste radio taw ko portatif jangu ngu noon waɗi ko kikiɗe aljuma ɓennuɗo ɗo o 14 lewru juillet sanga 13h40 woni 1h40 minutes Torodi noon ene tawi wuuro Torodi ene tawe 55 kilométre hakkude mum e Niamey lamorgo leydi ɗi so tawi noon ko wuuro witego Makka Londi gon noon kañumne tawe 96 kilo hakkude mum e lamorgo leydi Makka Londi noon ko wuuro Sakket taw ko wuuro Mango Sakket ngo e nder leydi Niger ngo garta kay ko adi kada yetto kerol hakkude mabɓe e Burkina Faso koto leydi Côte d'Ivoire paaɗen to Côte d'Ivoire ko lebbi ɗiɗi heddi e sumgoji régional e municipal saabu kay ko ñande ɗiɗi lewru septembre ɓe ɗamni kay yuɓɓinde ɗiɗon sumgoji ha joni noon pamodiral suwa heɓede hakkude ɗiɗo landaji ɗiɗi woni landa wiyeteka PPACI ka landa ko Laurent Gbagbo ardi wondude e PDCI ka Henri Konan Béji ardi ɗiɗo landaji ɗiɗi kala noon yidde mabɓe kay ko waddude jungo e fandu ɓe mbadda listuji mabɓe e nder yoga e nokkuji candidat mbaɗa ko wiyete candidat comment e nder yoga e nder commune aji ko ɗum tigui woni yidde mabɓe e fandere ɓe kaldi galngal noon ɓe mbaɗa ɗum tigui ko a wikkolo woni tigui ko hakkude e mabɓe tan hay goto goɗɗo taw tottaki hay jaynanki goto kadi heɓani kaldigal koɓe puɗɗi famde kono teskama tan e oɗo saaha joni moni kala nana jattini to banggue mabɓe ko guila ñande 6 lewru juillet noon biyeteɗo Justin Kone Katiman ko kay poste porte kañum woni porte parole landa wiyeteka PPACI kala Laurent Gbagbo ardi ko kanko noon ko e landa kanko noon hollitno wonde landa mabɓe ka e landa PDCI mabɓe mbaddu listuji taw ko listuji région ji tawi kadi ko sumgoji mairuji tijjaɗi ɗo ndi luural ngal noon ɓurgal mangude e oɗo saaha joni luural ɓurgal mawnude hakkude mabɓe kay ko wadde kay ronkude hawrude to hawrude kay koye nder ɗiɗo nokkuji ha tengtito yoppugo noon tawe to rewo Abidjan lamorgo leydi ndi so tawi noon koto wiyete Haute Sansandra ɗon noon parti ɗiɗi kala kawri e miijo
miijo woto ɓe kolliri noon ko ñande 17 lewru juillet ndu gonɗen ndu maɓe mbaddu ko wiyete conférence maɓɓe de presse ɓe kolliri kay no ɓe pecciri ɗiɗon candidat ji koɓe puɗɗi famdude ko ñande 19 lewru siftin ɗon ko ñande 19 lewru juillet gonɗen ndu ko nden tigui wonata date clôture ko nden uddata ha laaɓa ko fati juƴƴingol liste uji candidat ji koto leydi Cameroun paɗena seɓɓitiɓe Camerouneji duppi bâtiment goto sara galle gonnoɗo mawɗo lunda gardiɗo landa wiyete ka SDF woni front socialiste démocrate biyetenoɗo John Furundi noon jaltuɗo aduna guila ñande 11 lewru juillet 2023 ko sara galle makko galle duppaɗo o ko sara galle bâtiment duppaɗo o ko sara galle makko tawete galle duppaɗo o noon duppa tigui ko ñande jamma alkamisa ene wiyata aljuma to wuuro witego Baba e nder région to nord nder région yo rewo ɓaɗo hirnangue anglophone ko toon tigui woni to bâtiment duppaɗo o koto kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men jolam jaɓiri koto leydi Israël paɗen Benyamin Netanyahu kañum woni hoore jaggodde e leydi Israël gonnoɗo to hôpital guila aseta hanki o caggal kayde o heeɓi musalla no fewi o yalti hôpital noon o fati galle makko aleta hande o ko aseta hanki mbiɗen o antinno ko ndiyam tigi mankuno e makko woni ko wiyete déshydratation ko ɗum o wonno woni ngakkede ndiyam e nder ɓandu mum kanko Benyamin Netanyahu noon omo yaara duuɓi 70 e duuɓi 7 siftinde on noon e oɗo saaha joni nder dongre Europe ko nguleki cattuki tawate toon nayeɓe e sukaɓe ne tampi hen no fewi koto leydi Mexique paɗena biyetenoɗo Nelson Matus ko jaydiyanke woni journaliste Mexique najo o wara o tawama tigui omo wara tawi kadi ko pellaɗo aseta hanki 15 ha lewru morso to wuuro witego apap kulko noon ko hirnangue leydi ndi ko kanko noon wonti kanko watti journaliste woni jaydiyanke ɗiɗaɓo baraɗo e ndera yontere wotere e ndera Mexique enquête jaajjo udditama hen koto leydi Ukraine udditen kabaruji men laamu leydi Ukraine holliri aleta hande o wonde koninkoɓe mabɓe nana avancé no fewi ɓe ɓattima e oɗo saaha joni wuuro witego Bakhmout noon tawi to funnangue leydi ndi ko wuuro ngo koninkoɓe leydi ristet no e juuɗe mabɓe guila ha lewru mai ɓe koliri ɓoyata mabɓe tettu ngoɗon wuuro ha laaɓa arta e juuɗe mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan on kabaruji mon e ɗemgal pulaar so liksebe gorgol ko ceerno Babi Sy tawi noon koto Ziguinchor ko Amadou Issa Kébé e habride he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abou Bah kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.